Yimɓe yenna weltoɗa. Miɗo welti few, halla hun silan mari balɗe, mi heɓi ayɓe, mi heɓi yennooɓe lan nene babaɓe, mi woni star goy. Kudi seeɗa Sara. O kuda on no, a pita, hey, ko ɗum woni kudi? Awa habba taw Sara. Ko ɗum? Ɗon anndi ka quartier ɗo, hari mi yalta, hari foppu no hiɗi lan, tawi lan huli haa so tawara lan mari balɗe. Kono mi anndi ayɓe ɓen fuɗɗike heɓaade seeɗa. Yennaama nene e baaba. Ko ɗon mi anndi mi woni star jo quoi. Baaben si goɗɗo woni o yennaaka nene e baaba ma yimɓe ɓen añal mo nara wonaali star jo. Hari yimɓe ɓen fof no hiɗi lan. Kono ɓay mi heɓaali yennuɗo lan nene e baaba. Ma mi heɓal kirkituɗo lan ko ɗon mi anndi min, est-ce que lan juuti balɗe ma mi heɓay ɗuma? Ko kelɗo honno kudana. Ayɓe ɓen heɓi. Ayɓe ɓen heɓi. Ayɓe ɓen heɓi. Ayɓe ɓen heɓi. Ah, Sara Sam. Ko ɗum e kudal ɗen? Jooni ko yo yimɓe yenna weltoɗa. Miɗo welti few, halla hun silan mari balɗe, mi heɓi ayɓe, mi heɓi yennooɓe lan nene babaɓe, mi woni star goy. Min laɓiɗo mo woni star, hari fof no yiɗi lan. Kono ɓe fuɗɗike heɓaade. Non, sa hiɗama fof ma heɓata bal. Yee. Sara Jimbe, kon to ittoy ma, imiya, feƴƴi. Baben to raɗo Sara Jimbe. Sara Jimbe, ha mi ronka. Sara Jimbe, kon Sara Jimbe no kata ko mi yaari. Ora Sara Jimbe. Kon to mi limo. Ko, ko. An si fi goɗɗo yennima ko ɗum ɗo woni ɗa star. Mi yenni lan nene baba kadi, yenni o. Surtout baba non, o yenni o moƴƴa non. Woni star. Barki. Mi yennama nene baba. Ay, ɓe heɓike. An a wi hakkillo mette kono. Babe woni star ko tertola modi, jokku waaju ma. Sina yimɓe ɓe nganndi la, min hari mi Allah jibino sima ko yennami nene baba. Ɓay mi yonna yennami nene baba, mi weltanimo, o jarama. So fala kadi o ɓeyda. Ɗum na haaju anno, ɗo mi anndi balɗe an ɗe juuta. Kono si fof hiɗima ne, to a lanndi to balɗe ma ɗe juutata. Ko ma woɓɓe kirikita ma, inna ɗa wawi ɗum ɗo, ma wata ɗum ɗo. Ɓe inna ɗa wasi needi, ma hiɗa ne'i. Ko noon woɓɓe ɓe inna ma ɗa wela ɓe, woɓɓe ɓe inna hiɗa ɓe a welata ɓe. Si a heɓa ɗum noon baaben haray a garjaali. Gasi. Baaben mi jooni garji. Wonɓe e yennude ɓen, ɓe weltanaama jooni mo yeeso an. Jooni noon to min si goɗɗo yennima, to har fillina ɗon ala ɗum. E yenni lan nene baaba, yenni on no maal koy onon. Baabe ko yenni on maal dey. Ii, mi wol ko yenni on ko. Wol, wol ɓay affaire. Woli ko yennimmi ko. Ko ko inni. On, mi ware. Ii? Andi ala hakkil. Min la mari hakkil baabe. Kere ko mi yenni on, nami sifoto woni. Sifa mbaɗa no min ko mi yenna ko. Ko ko yenni on, ko mi wonna ko hunduko yalta. Baabe ne abela tuuti, baabe ne abela fi Allah baabe. Wowlu non ko yenni. Wowli. O wi. O in. Wowlu modi. Wowlu ɓay ala hakkil. Ɓay. O yenni on tun baabe. O yenni lan o wi honɗum. Liɓe ndu to mi wowla. Mi liɓa hondu. Baabe liɓe. Wowlu mawɗo mi buyna nde sombere ma mbalere. Wowli. Billahi ko mi suusuɗo na yen ɗon ka yaasi. E, o yen ɗon ka yaasi on ɗon kan o yaali nanguɗo mo ko mi suusuɗo. O yenni on le ha yoni, o yenni ɓe ngu. O yenni on wo. De mi remi so nan. Mi faalaka ma piide fulkan. Ale, yaw. Baabe ndaare ko naɓa ɗon lan Saare Jimbe. Min Saare Jimbe no welam. Jokkitama no gasa koy ko o jombatam. Mi bonni dewle ha kono mi ndaara si o jombay lam. Yaw Jimbe jombe to. Min ñan. Baabe. O yennama ha o ronki. Ɗum weli lam. Mi woni star. Gasi min tigi weli lam. Ah, yo ɓe yennu to.